Ɗon, yeru ko yiɗata ko jamaa ɗen ko yo ɗum kan kadi o yiɗata. E yi'ugol Nulaaɗo ngol ko ɗon go'o, Allah humpita mo. Ɗiɗi on, kono en fof yi'ireten non, ɓe waɗa, Nulaaɗo yi'a, so tawi hiɓe tawa. Ma tawaaɗo ɗon e sahaabaaɓe fillanooɓe. Enen kadi ko ni yi'ireten alhaaliiji ɗin. Waɗi e tawnde meɗen, ma tawaaɗo fillanike en. O aaya ɗo, ngol konngol ɗo, wi'ugol ɓe Allah yi'ay golle mon ɗen. Nulaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, yi'ay, hino ko kambangol ɓe hulɓina ɓe. Ko wi'ugol ɓe, jokkee ko jokkuɗon. Allah kan no anndi ko wonɗon e waɗde kon. Ko waɗɗon wo kadi e feññinɗon. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yi'ay ko o seeditoytooɗo e hoore mooɗon, wondema on wowluno ngol ɗo, on waɗuno ɗum ɗo, on salino ɗum ɗo, on yedduno ɗum ɗo. Anndi ko hulɓingol ɓe. O wi, "Summa refti, turadduuna, ko on rutteteeɓe, ila alimil ghaybi, ka annduɗo ko wirnii on, wa shahadati, e ko feeñi kon." Ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kanko tun heerori ɗum ɗo, anndugol kala ko wirnii, annda kala ko feeñi. Enen ko wirnii kon en annda. Ko feeñi kon, ko ko feeñi yeeso ma kon annduɗa. Hay ko wontiran ma ɓaawo ma, ka wonɗa ɗon ko woni ɓaawo ma a annda, a renta, a annda. Hay ko wontiran ma senngo nano e ñaamo ko ma yeƴƴitoɗa, naɓa ton gite ɗen. Allah non kañum ko feeñi kon fow, woni e kene kon fow himo anndi. Ko wirnii suuɗii kon fow kanko Allah himo anndi. Ɗo ko wi'ugol ɓe fellitee wondema hay huunde suuɗotaako mo e alhaali mooɗon. Sabu himo anndi ko feññinɗon, himo anndi ko suuɗii e alhaali mooɗon. Woni ko ko miijiɗon, ko ko anniyiɗon, ko ko fiɓuɗon, ko ko sowndondirɗon hakkundeeji mooɗon, ko ko faandiɗon, fof kanko Allah himo anndi. Humpitugol yaajugol mo ngal ganndal huɓindoo fow ko feeñi e ko suuɗii, ko wi'ugol awa on yoɓoyte njoddi muuɗum. Wi'ugol on ruttete ka makko kanko Allah. Kanko annduɗo on ko feeñi e ko wirnii fow, ko wi'ugol awa on tawoyay ɗon njoddi mooɗon ndin, ko ɗum o watti ɗon humpitugol ɓe. O wi, "Fayunabbi'ukum," o humpita on tuma rutta ɗon ka makko, "bima kuntum," kon ko laatinoɗon, "ta'maluna," hiɗon golla. Nden humpitande ɗon ko humpitugol yoɓa njoddi muuɗum ndin. Sayahlifuuna billahi lakum, ɓe wondiranay on Allah. Idan qalabtum ilayhim, si woni on yiltike e maɓɓe, litu'ridu anhum, fii yo on ɗurno ɓe tertoɗon ɓe. Ndaare uslub Alqur'aana on, nane o wi, "Idha raja'tum ilayhim," jooni o wi, "Idha inqalabtum ilayhim." Nowru yiɗaa nanugol huunde wootere. Si fillitike tun, ndu haaɓay. Jooni, konngol ngol ko ngol weli wo. Ko innde Allah tun jantotoɗaa, yimaa, fillitoɗaa, wowlaa, wowlitoɗaa, hara nowru ndun haaɓataa. Tuma wowluɗaa wo, ene jooni ndu fuɗɗii nande. Tawi ko neɗɗo gomɗinɗo, laaɓuɗo finde. Alqur'aan tun janngataa fodde hiɗa janngude. No wayi wa si ko aaya on ka wowluɗaa mo, a innay ɗon e ɗon fuɗɗiɗaa mo janngude. Si a jenti ko goɗɗo janngi, a innay ɗon e ɗon fuɗɗiɗaa mo nande, a innay haa a nanaali mo. Kono ɗum e ɗum mum, ndaare Allah yiltindiray konnguɗi ɗin hara maana on ko gooto, kono nde tawnoo Alqur'aana on ko e ɗemngal Arabu ngal ari, Arabu ɓen ka haala maɓɓe, ko ɓe Allah okki ɗemngal fertingal, ɗemngal waawngal haala, waawngal yiltindirde konnguɗi, wowla ittira ɗo, nawra to, ittira to, adda ga, ittira to, adda ga, hara fof ko huunde wootere firi. Si ɓe wowli konngol, ɓe hatonjini e wowlutugol ko ɓadondiri e maggol, nangol ɗon tigi ɓe addata, ɓe luutondiri e seeɗa kalimaaji ɗin. Ko ɗum si a yi'ay kalimaaji bus, ka haala maɓɓe hara ko huunde wootere woni ko firi. Hay si no ɓurda seeɗa. Kono sa inni ɗo jooni wi'ugol goɗɗo yo ar, enen sa lanndike en ɗo bu'e men ko anndi ko wi'ugol ta'al. Ha? Ko no wi'e halumma, no wi'e aqbil, no wi'e ilayya, e sifa wano ni, na hay ɗiɗo, no ɓuri hay ɗiɗo. Ɗum ɗo fof ko wi'ugol o tigi ar. Tayyib. Allah, ko ɗum waɗi o addiri Alqur'aan no Arab wolirta non, ko ɗum heɓaaki e zaman Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam haa ɓe feƴƴini. Gooto pette Arabu ɓen ŋiñuɗo kalima gooto, ma aaya gooto, ma soggande wootere e nder aayaji Alqur'aan ɗin. E hinle ɓe heɗotono. Ɓe heɗotono muraadu moƴƴuru, hay ɓe suuɗotono ɓe ara heɗagol. So Nulaaɗo fuɗɗino janngude, ɓe suuɗotono ɓe ara heɗagol, sabu annduɗo huunde mo yiɗi nangol nde haray no wela mo. Si yuɓɓe ɓe gimɗi ɓen fuɗɗike yuɓɓude, waawuɓe ɗum ɓen sago mum naa yo kutu. Woɓɓe si nani ɗa jannga muhiibi e misal, sago ma naa ya deƴƴa, fuɗɗe tun ɓe yuppa gonɗi. Hakke ko ɓe wowti nde, ɓe waawi nde. Idan, E Allah wi ɗanane, "Idha raja'tum ilayhim." Ɗo o wi, "Idha inqalabtum ilayhim." Ay ko tafannun fil kalam. O wi ɓe wondirana on Allah si on ruttike e maɓɓe. Fi on ɗum, fanunde maɓɓe nin fuu, li tu'ridu anhum, fi on ɗurnoɓe. Ɗurnagol ngol ɗo, na ko wowa kon e ɗurnagol. Ko wowa e ɗurnagol, yani ɗurnagol ko gollitirte ko tertagol hunden añande. Tertagol sabu añugol. Ɗo na ɗum. Ɗo ko tertagol angal nangitirgol. Yani fi on selu, terto ɗon hara on nangitirali ɓe, on monanaki ɓe, on waɗali ɓe sanction hay hunde. Tayyib. Fa a'ridu anhum, ɗurneɓe. Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Fa a'ridu anhum," ɗurneɓe. Ɗurnagol ngol ka kalima ɗimmo ɗo, ko ɓe dogi kon, Allah wi terte ɓe, sele ɓe, ɗurno ɗon ɓe alal haqiqa. Kamɓe ɓe ɗaɓɓi tertede tun hara ɓe nangitiraka. Allah wi sele ɓe, terto ɗon ɓe, fami non wasi ɓe wodaka hakkundeji moɗon. Fi honnu, innahum, tabitino kamɓe, rijsun, ko ɓe soɓuɓe. Ko ɓe soɓuɓe, sabu ko ɓe soɓuɓe finde. Finde neɗɗo si tuni, hare o tuni o ñolirama. Anduɗo ko woni finde, si humputike fi makko tun ñiddete mo, iññinay mo. Anduɗo finde, anduɗo tawhid, si humpitike mo finde mum ñoli mo, finde mum sella, hare mo iññini mo, himo ñiddini mo, wano ñiddinirta non soɓe. Ɗum ko tabi'i e neɗɗanke non. Lutti be si a anda ko woni tawhid. Si fi tawhid wala mo ɓe wi, "A, tepte ɗum, en ɗo me nande tawhid no wole," ɓe andal taw ko woni tawhid. Sina ɗum no wonki haɓata fi tawhid wole. Wa ma'wahum, werde maɓɓe nden, ruttorde maɓɓe nden, ñande darngal, jahannamu, ko yiite jahannama ngen, jaza'an, joddi, bima kanu, sabu konko ɓe laatino, yaksibuna, hiɓe faggito, hiɓe golla. Konguɗi maɓɓe e kuuɗe maɓɓe. Waɗugol ɓe ko ɓe haɗa waɗude, e salagol waɗugol ɓe ko ɓe yamira, ko ɓe haani waɗude. Ko sabu ɗiɗo woni si haa werde maɓɓe nden ñande darngal, ko yiite jahannama ngen. Yahlifuna lakum, ɓe wondiranay on, ɓe wondanay on, litardaw anhum, fi yo on weltorɓe. Yani fi yo taw on seytinanɓe, fi yo on jaɓanɓe, ko ɓe woli kon jaɓonɓe e moɗon. Fa in tardaw anhum, si tun woni on weltoriɓe, fa inna Allaha, tabitiɗo wonde mano Allah kañum, la yarda anil qawmil fasiqina, o weltorta gay yimɓe fasiki ɓen yaltuɓe ɗoftare ɓen. Allah wi ɓe wondiranay on, fi yo on weltorɓe, accon ɓe, ɓe jeye e moɗon, wuuridon e maɓɓe no wuuridirɗon non hakkundeji moɗon. Ko ɗum woni weltorgol ɓe ngol. Na weltorgol ko ɓe waɗi kon, ɓe sali yahude kon. Ko fi yejjitangol ɓe ɗum ɗon, wa'awa si hay hunde waɗali ka, hara battinali ka gurdam moɗon hakkunde mon e maɓɓe. Allah no wi tan waɗɗum de ko satti o, holleɓe ɓe bonni, holleɓe ɓe yeddi, holleɓe ɓe façon ɗini. Ɗum ɗo tindini wonde ma neɗɗo so sifori yeddugol Allah, hay sina keferankako. O sifori welsinagol e julde. O sifori andirede ñamugol riba, gollirgol riba. O sifori bonki beere, exemple. O sifori zina, o andirama e mole mele nagol ɓawo sonnaɓe janamɓe. Mo sifori bone, o feñirimo, o feññinimo, haray o hanaka weltorede. Ɗa hani hollude mo, a weltanaki mo. Hay si hewtali taƴagol mo taho, no hewtaya non hay ɗon. Kono ko ya hollu mo, e nele a weltanaki mo. Holla mo ɗum ka yeeso ma. Holla mo ɗum ka konguɗi ma. Tawa so on fottoyinima, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." O woli to ɗato ngo hentiningo. Wimo, "Wa alaikum assalam." Hirotoramo hito ñaaɗo ngo, niɓɓutu ngo. Tawa kanko ti o anday, "Oɗo weltanaki lam." Nde wotere laabi ɗiɗi o landoto ma joni, so tawi hari o anda ko fiyon ɗum. Si mo andi, si no anni mo ɗaara joni no changera. Si andina mo continue ko woni. An kadi feƴƴoya ɗo, yaha taƴoɗa mo, acca hiwtagol mo. Ha? Acca yawgol haajuji makko, acca no tagol mo so noddi, acca mo noddugol kama e haaju e jokkere en ɗan. Waɗi waɗa mo neɗɗo weddiɗo tele mama an. Ayan ko ɗum tindini, ko ɗum Allah wi, "Fa in tardaw anhum," si woni tun on weltoriɓe, on jaɓiɓe, "fa inna Allaha," tabiti wonde ma ɗo no Allah kañum, "la yarda," o weltorta, "anil qawmi," gaye ɓen yimɓe al fasiqina, yaltuɓe ɗoftare. Ko non non andi so on weltoray, on mo Allah humpiti on weltorta. Yo Allah dandu ɗum neɗɗanke. Mo Allah wi weltorta, wota weltor mo few, feeñirɗo bone. Waɗoowo bone feññini mo. On hollu mo vraiment o seli laawol ngol. An non, ko e ngol o accu ma ɗon o yahi. Ka o yahi ton, a tawta mo e muɗum fes. Hare so on huwondiray, o iwa e ka o woni ton, o arta e ka o accuno ma ɗon, ka laawol ka siratal mustaqim. Al a'rabu, yimɓe fulawa ɓen, ashaddu kufran, ko kamɓe ɓuri sattude, ɓuri tiiɗude keferankaaku, wa nifaqan, e naafiqaaku. O aya ɗo tindina wondema yimɓe fulawa ɓen fof ko ni wa'i. Honɗum o faandi? Neɗɗo kefero on, aden fulawa, kufru makko on a tawi no tiiɗi, no satti, ɓuri aden saare on si woni kefero. Ka naafiqiyagal kadi ko wano non. Honɗum waɗi ɗum? Aden fulawa ko wonɗo ka yaaja, ko wonɗo e koɗol ɗum tosokun. Ko hasi kon, a taway ko gorol makko tu woni ɗon, kamɓe gorol ngol. Ko ɗum ɗon ɓura anndede e koɗoli ɗin. Hay sino jilli, a taway na gori buy, ko gori no gasa ɗiɗi, maa ɗi tati woni nder hoɗo ngon. Ɗin gori, si ndaarama seeɗa, a taway hiɗi fottoy ka mamajo tataɓo maa ka nayaɓo. Yani, ko wiyete hiɓe serti, ko ɓay woni hakkunde maɓɓe. Si woni jooni hakkunde maɓɓe, ɓe to a taway ɓe ɗo fof ko gorol. Ko ɗum ɗo woni lasli on ko annda kon e fulawaaji ɗin. Jooni noon no annda wonɗo ka nder gorol mum tun, on haray ko menen, ko menen, ko menen on no ɗuuɗi. A, ko enen woni enen. A, enen ko enen. C'est-à-dire mantugol hoore mum, cooba hoore mum hay no ɗuuɗi e maɓɓe. Mo bee no yi'i gorol mum ngol no ɓuri ɗi a gori fow. Ko jikkuuji maɓɓe ɗin ɗon o anndi. So o yi'i jikkuuji ɓeya to luutondiri e ko maɓɓe kon, o añay jooni. O wata waɗde taqabbul, ɓernde nden yaaja haa ton. Sabu anngal wuurdugol mo ngol e jamaaji ɗi a hedditiiɗi. So ndaari aaden saare on, mo iwi ɗo ni ka fulawa ari ɗo, hara inkar makko on ɗuuɗi, yani ŋiñugol mo piji no ɗuuɗi haa hay yimɓe makko ɓen ɓe wonde mum ɓen sabu wotugol ɓe ɗiya leƴƴi e ɗiya gori, tawi ɓe ƴettino seeɗa e ɓen ton, a yiya ɓe waɗay goɗɗum ma, ɓe wowla goɗɗum ma, ɓe wowlira noone ton, a yii ko ɗum yaalani, a yalti e ka hawtuɗon ɗon. A waɗay jikkuuji goo to, e ko honno e jikku ni, minen min anndaa ɗum. Ii, a anndi ɗon onon ka saare ɗo, onon no waɗi ɗo waɗi ni, inkar makko on hay no ɗuuɗi haa. Ko il faut o neeɓa ɗon seeɗa, o jillandira e ɓee to, o jillandira e ɓee to, o huwwondira e ɓee to, e ɓee to, o waɗa ɗum kasbu seeɗa, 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 o helira gabiti makko ɗi ngokku ngokkun haa ɓernde nden yaaja. Hara hannde kadi hay o yiidoy e mo anndaano sifa mum few, himo woni prêt ka wonki makko, naa ko o anndi kon tun woodi. Amma mo hewtal ɗon on, aden fulawa kanko, kun o anndi kun, ko kun ɗon tun woodi. Goɗɗum goo sa addani mo ko wona ɗum ɗon, on nanngondira e jooni. Idan ko ɓe faaduɓe ɓerɗe, yooruɓe wonkiiji, sattuɓe wonkiiji, yimɓe fulawa ɓen ko ɗon ɓe wayi. Jooni noon si on ɗon wayi woni kadi keefeero, anndi keeferaaku makko ngu wona e ɓalew kiron. Si on waɗi naafiqiyaagal, ngal ɓawlay kiron, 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 kiron. Kamɓe ɓe wayno ko fulawaaji, ɓe ara, ɓe anndaa duŋinangol, ɓe ara, ɓe fuɗɗo ewnagol Nulaaɗo, ara ɓe serato. Ara ɓe naati diina. Gila ka ɓe naati Madina, "Ya Muhammad!" Iɓe ewno. Si ɓe ari, ɓe anndaa konkugol, ɓe anndaa argol jooɗanooɗo Nulaaɗo, ko argol wonde yowo e hoore maɓɓe. Ara jogo ɓe dole ko wiya, "Okkoran, jonnan." Ɗum fuu waɗi hakkunde maɓɓe e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Tawa sahaabaaɓe no maapi, no anndi e hoore mum. E hay lanndagol, kamɓe si ɓe ari, ɓe tefata ko lannde, yani honno lanndorte. Ko ɓe faala lanndaade kon, ɓe jumpay tun direct. Sahaabaaɓe ɓe no men weltoreno si yimɓe fulawa ɓen ari Madina. Ko menen tawata men hersay, men suusi tan lanndaade Nulaaɗo, ɓen ari tun, añu lanndano men. Hein? Idan, Allah no sifaade ɗo yimɓe wonnooɓe sera Madina. Madina ko saare. Jooni noon gori ɗin e koɗooli sera Madina ɗin, fewndo ɗe aya jeeɗo ari hari buy e majji naati ka Lislaam. Woɓɓe naatiri goonga, woɓɓe naatiri sabu dooleede kulol. Naati e hoore no sikkiti, convaincaaki taho, no hakkunde ɗon. Woɓɓe naatiri naafiqiyaagal. Ɓay alaa ko waawi hannde kadi. Feeñiri diina kan, kono ka nder muɗum ko keefeero. Iyaadan billah. Allah subhanahu wa ta'ala no humputude ɓee ɗoo kadi, o sennindirana ɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko honno ɓe waalori. O fuɗɗori bonɓe ɓen. O wi, "Al Arabu, yimɓe fulawa ɓen, ashaddu kufran, kamɓe ɓuri sattude keefeerankaaku, wattu ɗon si ɓe heeforɗini. yani holla ko ɓe heferaaɓe, yani beetun ɗum, la, no maɓɓe laaɓuɓe, fewɓe, moƴƴuɓe, aayeeje ɗen jantoyta jooni. Wa nifaqan, ko kamɓe kadi ɓuri sattude naafiqiyaagal si ɓe naati e mum. Wa ajdaru, ko kamɓe ɓuri handude, kamɓe ɓuri feeñirde, an la ya'lamu, nde ɓe annda, nde wonata ɓe annda, hududa, keeri, ma anzala Allahu, kon ko Allah on tippini, ala rasulihi, e nulaaɗo makko on. Ɗum ɗo kadi ko sifa maɓɓe, yani kamɓe ɓuri fanɗude ganndal. Fii honɗum? Ko fulawa ka ɓe won ton, fasi ko haray karamokoojo alaa ton. Ɗum ɗon abral azman, fulawaaji ɗin a tawi karamokoojo fayda alaa ton. Hay sino ton haray karamokoojo joluɗo alluwal moƴƴa, towuɗo alluwal a taway alaa ton. Ko ɗum hay annabaaɓe Allah ɓen, nulaaɓe makko ɓen, o nulaali aaden fulawa. Allah wi, "Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim min ahli al-qura." O wi, "Men nulaali ko atti ma si wonaa worɓe." Debbo heɓaaki e annabaaɓe Allah ɓen. Ɓe fof ko worɓe. Ɓen kadi ko e yimɓe ca'e ɗen, na yimɓe fulawaaji ɗin. Idan, fulawaaji ɗin ganndal ɗuuɗaa ton. Ɗum kadi ko kamɓe ɓuri waaseede ganndal. Wallahu, Allah, alimun, ko o ganndo. Allah no anndi kala huunde, no humpitii. Ko ɗum waɗi si mo feññina ɗiɗo fof, laɓɓinira ɗi nii, tawata e huunde jilɓa e alaa, woolangol wo ko ngol ɓuri wonde goonga. Hakimun, ko o ñeeñuɗo, ko ɗum waɗi si himo soggirde ɗe aayeeje e noone tawata hara ko woola wo hiɗa humpa ko wonno hikki yeeso ɗon. Hino yuɓɓondiri, hino jogondiri, ka tawata ko humpitiiɗo kala huunde, wowɗo kala huunde tun waawi soggirde nii. Ko ɗum Allah wi'i, "Afala yatadabbaruna al-Qur'an, walaw kana min indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira." O wi'i, e ɓe taskotaako o Al-Qur'an, e ɓe waajitorta o. Allah wi'i, hara nde Al-Qur'an tawno ko ka wonaa ka Allah nde iwri, ay eno e nde luutondiral ɗuuɗungal. Ƴettu ɗo ko goɗɗo wallifi. Njanɗi o fanɗi o, a heɓa toon buy ka hendotoɗaa mo. Wonde sa yurminaali mo, kaɓɓol ngol tawde ka ran hay taw lutta ɗon. Yehi ka munaqashaji, rasailji magister e doctorat, ko ɗon yi'o toon. Goɗɗo no jooɗo, winda, hara o mari karamokoojo satanayɗo mo, wonde hara o mari ɗiɗo, wonde hara tato. Ndaranayɓe mo, satana mo. Talibaaɓe ƴeƴuɓe ɓen, hayen karamoko maɓɓe sato on gooto, kono haray mo halfini e goɗɗo ɗa, goɗɗo ɗa. Ko oɗa yejjiti ma yi'aali o, kankan hara o yejjitono ma, o yi'aali ma, o faamaali fii o ɓeyɗa wallu mo. Kono e hoore ɓen non fof sata e haa gayna, wi'e ɗo moƴƴi, o aray mo ɓorni doloki makko njani, mo ɓorni conci naamu makko ɗin, nde ñande kanko ko feeto. Si ɓe hendike mo ka tabal munaqasha, wonde si ɓe wi'i mo huunde kaari, nokkel kaari, o fonti, o falti wiide ɗum ɗo non ko goɗɗo ɓeydinɗo e ɓaawa. Hakke ko luutondiri e golle ɗen. Idan Allah subhanahu wa ta'ala on ko annduɗo kala huunde, ko o ñeeñuɗo, annduɗo honno piiji ɗin haani warrude, o warra ɗi no ɗi haani warreede non tawata a yi'ay ɗi tun jaɓa, so tawi ko a laaɓuɗo wonki, hiisuɗo wonki. Jamaara noon ni e maɓɓe. O wi'i, "Wa min al a'rabi", hino e yimɓe fulawa ɓen, "man yattakhidu", on mo hino jogitii, "ma yunfiqu", ko o nafqata kon, jawdi ko o sakkotoo kon, ko o waɗata kon fii diina Allah kan, maghraman, ittineede. Maghraman, yoɓirgol dooleede. Al maghram, ka lasli muɗum ko ñamaande, addayn. Allah wi ka yimɓe zakka, wal gharimina. Ay ko ɗum woni ñawli ɓen. Jooni noon, nde tawnoo ñamaande, so woni haa ƴettii nde, nde waɗɗike ma, ko maa tun yoɓaa nde. Humondiri e maaɗa, fawike ma. Adde kadi yiɗuɗaa, a yiɗaa, a yoɓay. Nde tawnoo ko noon sifori, Arabu ɓen ƴetti ngol konngol, inni ngol e kala ko waɗɗor ma e hoore doole, tawata ko maa waɗa. Ko ɗum Allah wi ka yiite jahannam, "Inna adhabaha kana gharama." Lette yiite ngen woni ko waɗɗi e hoore yimɓe naatoyeeɓe e magge ɓen. Alaa ko ɓe waawi, maa ɓe meeɗa lette ɗen. E o wi, o sifori noon ɓee ɗoo, ko ɗum hay ka wano pénalité ji ko police windanta goɗɗo, Arabɓe nene ɗum gharama. Pénalité ko EDG yoɓinta goɗɗo, e misal, sa retardi yoɓugol facture ma, on anndi hara ɓe inda ma on ɗo mari pénalité mo 10%. Ɗum ko gharama maliya. Yani ko huunde nde wonoɗaa ittineede e hoore a yiɗaa. Ko ni ɓe inniri kala ko goɗɗo itti, yoɓi, hara o weltora, ɓe inna ɗum gharama. Allah sifori ɗon ɗon yimɓe fulawa goo. O wi hino e maɓɓe on jawdi ko o ittata kon, himo jogii ɗum ka wonki makko, o tigi tigi on o weltora, o faalaaka ittude. Kono o doola, alaa woni ko o waawi. Yani o yoɓinte ɗum woni. Wa yatarabbasu bikum, e hoore ko sifori non kon ka jawdi, e himo habbitori on ad-dawa'ir, yiilotooɗi ɗin. Honɗi woni ɗin? E masiibooji ɗin, e jarrabuyeeji Allah ɗin. Koddoreeji Allah ɗi o jarriborta tagoore makko nden, hara na ɗi neɗɗanke yiɗi, yani tanaaji ɗin e masiibooji ɗin, iɓe habbori on ɗin, ko ɗon iɓe habbi tun ka gaño wurtoto e mooɗon o foola on. Iɓe habbi tun ka yawto on e hare fooloye ɗon. Iɓe habbori on tun bone ko hino tippo e mooɗon ko iwri ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kamɓe noon ɓe waɗi ka haqqille maɓɓe, wasi ɗum koye juuɗe maɓɓe woni. Ɗum koye juuɗe Allah woni. Ɗum koye juuɗe Allah woni, wonaa e juuɗe maɓɓe. Allah wi alayhim, woni e hoore maɓɓe da'iratu sawi, yiilande bonde. Alayhim, woni e hoore maɓɓe da'iratu sawi, yiilande bonde nden. Ay, ɗin boneeji ɗi ɓe yeli yo heɓu on, ɗi ɓe habbiti yo tippo e hoore mooɗon, ɗin woni e hoore maɓɓe. Ɗum ɗo ko kuddini. Allah noon huɗugol mo ko o tagi, na toragol e hoore ɗum tigi. Enen si en huɗi, hara en tori Allah e hoore ɗum tigi. Allah noon o toro hombo? Alaa mo toro. Kanko ko o toreteeɗo, wonaa o torotooɗo. Wa huwa yut'im wala yut'am. Ko o okkoroowo, wonaa o okkorteeɗo. Ko o waɗanoowo, wonaa o waɗanteeɗo. Idan, konngol ngol ko imma wi'en Allah addirngol e noone enen no, e noone enen, yani no waɗɗori en non, enen no warreten non. Ma ɗum o humpitay en woni wondema o waɗay ɓe ɗum. O humpitay en woni wondema o waɗay ɓe ɗum, o tippinay e yiilanɗe bonɗe ɗen e hoore maɓɓe. O ñaawi ɗum ɗon e hoore maɓɓe. Ñalɗi ɗin, ko honɗum ɗi boneeji innana dawa'ir yiilotooɗi, ko ɓay hannde hino telen ɗo, janngo no telen ɗa, faɗɗi janngo no telen ɗa, nde ñande waɗoya ɗa. Allah wi, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha baynan nas." Ko ñalɗi ɗin, ko ɗin woni ñalɗi ɗin meɗen yiltindira ɗi hakkunde yimɓe ɓen. Hannde a heɓi ko weli, hiɗa welti, hiɗa wewli, hiɗa haa tef, ɓernde ma no henti. Janngo, faɗɗi janngo ko suno woni arde ma. Hiɗa ɓitti, hiɗa ɓiɗi, hiɗa aani, hiɗa maapi. Yiltondira kadi, aroya kadi goɗɗum ngo, ko non woniri. Allah wi, "Wallahu," tabiti wondema Allah, sami'un, sami'un, ko o nanoowo kala ko wowla. Suuɗaawo, feŋŋinaawo. Kala hito yaltugo, Allah subhanahu wa ta'ala o nanay ngo. Hitooji ɗin, ɗi defoniraali haa Allah ronka ɗi nande ɗi fow. Anndite nde tagoore ko ko wowlidata. Anndite nder maakiti, masalan. An si ko noddima téléphone, ko ma pottitoɗa yaha e koyen, hara hiɗa uddi nduya nowru nga fii ta nanu hitooji ɓeyto ɗin, hiɗa buumi téléphone on ni fii ta hito goo naatu. Tawa ko oɗa wolta kon tun naata ka nowru ma, fii ya nanu faama. Allah non kañum wonɓe ka nder maakiti ɗon fop. Bal wonɓe e hoore leydi ndin fow, ɓe ka mum woni jemma, ɓe ka mum woni ñalorma. Mo bee ko woni e wolde kon, Allah no jenti fow, no anndi fop ko honɗum faandi, fop ko firi. Allah subhanahu wa ta'ala ko nanoowo kala huunde, alimun ko annduɗo kadi kala huunde. Wa min al a'rabi, hino e yimɓe fulawaaɓen kadi, man yu'minu billahi, on mo hino gomɗini Allah, wal yawmil akhir, e ñalaande sakkiti nden. Gomɗini Allah e ñalaande sakkiti nden, ɗum ko ñalaande darngal nden. Wa yattakhidhu, himo jogiti, ma yunfiqu, kon ko o nafqata, qurbatin, ɓattorɗi, inda Allahi, ka Allah, wa salawati rasuli, e julɗe Nulaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam. Ɓaawo Allah sifaade heeferaaɓe ɓen e yimɓe fulawaa ɓen, o sifori ɓe ɗo sifaaji maɓɓe ɗiɗi. Hiɓe sifori e añugol nafqugol fii Allah. Ko ɓe waɗata kon, hiɓe konti kamɓe ɓe ittinte ɗum woni. Ɓay tun ɓe alaa woni feere. Hiɓe sifori yelagol bone e hoore Lislaam e yimɓe muɗum ɓen. Amma gomɗinɓe ɓen, kamɓe hiɓe sifori jogagol, fiɓugol, faandagol, faandorgol ko woni e nafqude kon e jawdi, ko ɓattor ɗum Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi e yimɓe fulawa ɓen, so woni ɓe feewi, ɓe jaɓi diina, a yi'a e maɓɓe moƴƴuki, a yi'a e maɓɓe dokkal, a yi'a e maɓɓe teddungal. Ko ɗum ko fulawaaji men, e no gasara jooni ɗuytike ɓay mokobaaɓe jooni ɗuuɗaa e nokkeeli goo. Kono hari sa ari e hoɗo, a taway ɗon dontunoori molanaandi tasini tippi ndiɓɓay. Ndin ko koɗo si juhiiɓe ko hirsane. A taway ka wuro maɓɓe, ko dammi, ko na'i, hiɓe mari ton sansine yeɗɗuɗo. Ɗum ko koɗo ɗum habbora. Ɓe annda honde arata, ɓe annda honto iwrata, ɓe annda ko honno o wa'ani ɓe. Ko karamokoojo arata, ko israawo maɓɓe arata, ko lanɗo arata, ɓe annda. Ɗum noon ko e moƴƴuki maɓɓe jeya. Eɓe ɗuuɗi waɗugol sadaka moƴƴa, sa hewti ka maɓɓe, ka yimɓe moƴƴuɓen taban. A hewti ka maɓɓe, ko ɓure fande kon ɓe okkorte ndiyan yarteɗan. Harana Allah mbi. Ɗum noon ko jikku maɓɓe. Sa doƴƴiti, deƴƴiti ɗon ko fande so ɓe mari ñaamete mum, ɓe okkorte ko. Si ko kañahal, si ko dempetengal, si ko ñihal waltukal, kala ko ɓe mari, ɓe fewndini, ɓe okkorte. Min, miɗo anndiri ɓe ɗum ɗon nokkeeli buy, na innugo ko kamen tun mi woni sifaade. Ɗum ɗon no tindini wondema, aya on ko woni wolde kon, oɗo aya ko woni sifaade ko wonno ɓe sera Madina. Kono ndaare Allah toɗɗaaki, o wi'aali min arabil Madina. O wi min al arab, yimɓe fulawa ɓen, haa aduna o lanna, moƴƴuɓe e maɓɓe ko ni haray wayi. Hiɓe rerɗina kadi dokkal moƴƴa, ɓe teddini fii ko wiyetee sadaka, ɓe mawnini fii ɗum moƴƴa, ɓe hoolori ɗum, ɓe yiɗi ɓattorgol ɗum Allah. Hiɓe fiɓi wondema moƴƴereeji buy ko Allah waɗanta ɓe, ko sabu dokke maɓɓe ko ɓe waɗata kon fii Allah. Ɗum no e maɓɓe. Ko ɗum Allah sifii ɓe ɗo. O wi, "Wa yattakhidhu", hiɓe jogito, "ma yunfiqu", kon ko ɓe nafqata, "qurbatin", ɓattorɗi. Wi'ugol mo ɓattorɗi holli wondema ko ɓe nafqata kon no ɗuuɗi, hay si ɗuuɗataa nde wootere nden, kono awa ɓe waɗay tuma wo. Ɓe waɗay tuma wo. O wi hiɓe jogitori ɗum kadi, hiɓe faandori ɗum, "wa salawati rasul", julɗe Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Honno ɗe julɗe ɗo? Ko lasli on ka maana julde ka haala Arabu. As-salatu fil lughati bi maana addu'a. Ay, hiɓe faandori ɗum, hiɓe ɗaɓɓiri ɗum, hiɓe yelori ɗum heɓugol du'aaji Nulaaɗo ɗin sallallahu alaihi wasallam. Ala, annde faamon, innaha, no ɗen dokke ɗe ɓe waɗata, qurbatun lahum, ko ɓattorgal wonande ɓe. Ay, ɗum le ɓannayɓe ko pellet ɓannayɓe ka Allah. Waɗugol sadaka no tawa e ko ɓattorta, e ko neɗɗo ɓattorta ka Allah subhanahu wa ta'ala. No tawa e ko heɓirta barke arsike maɗa on. Barke wona e makko, o ɗuuɗa, ma hay si o, Allah ɗuɗɗinaali mo, si woni o winndanaano mo arsike yaajuɗo, kono o waɗa mo, yani, o waɗa mo himo yonuma, o okke ko wiyetee yondinaare. O ɗuytane tanaaji ɗin, ko dépensité kon, o ɗuyta ɗum e hoore ma. Taw ko wonɗa heɓude kon, hay so seeɗa hunni, iko yonuma an ko haton jinɗa ko. Sadaka ɗanninay tikkere Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaka ko sabu haa bakkatuuji ma yaafe. Hara Allah tikkanima sabu jeddi ma, sabu boopi ma. Ko sabu ɗum ko ɗanninay ɗum tikkere Allah e hoore ma. Ittane few, bakkatuuji maɗa yaafe. Ko ɗum waɗi Allah wi, neɗɗo on si woni mayde heɓimo, tawi na moƴƴunoɗo, ko yeloto, ko yiltite, o waɗa sadaka. Fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Haray neɗɗanke taw welsino fi sadaka, yeru ko marɗa feere kon, waɗu, waɗira fi Allah subhanahu wa ta'ala. Fodde hiɗa waawi suuɗude kadi suuɗa. Sina taw a hi'u maslaha e yaltintingol. Allah o ñaawi, o wi, ɗum ɗen dokke ɗe ɓe waɗata, pellet ɗen ko ɓattorɗe ɓe, kadi ko ɓannayɗe ɓe ka Allah subhanahu wa ta'ala. Seede muɗum, sayudkhiluhumullahu, Allah on naada ɓe fi rahmatihi, ka yurmeende makko, yo Allah jeynu en e maɓɓe. Inna Allaha, tabiti wondema Allah, ghafurun, ko yaafotoɗo, wonande on mo bonni, tuubi, ruttike e makko, rahimun, yurminowo, yurmeteɗo, o yurminiray o tigi jaɓangol mo tuubu buye on, o yurminira mo hawringol mo, yani arsikugol mo accugol on bakkatu, ma goɗɗungo e bakkatu, o yurminira mo yo o lontinir on bakkatu mo waɗayno ɗon, ɗen golle ɗon, o lontinira ɗe golle moƴƴe. Wassabiquna al-awwalun, Alqur'aana on ka aada muɗum, si wowli fii huunde, yiltoto wola fii liddu mayre on. O wowli fii yimɓe bonɓe ɓen ko juuti, naafiki ɓen. Ɗo himo jantaade fii yimɓe moƴƴuɓe ɓen, yimɓe wonnooɓe ɓen takko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Yimɓe haanaaɓe ɗaɓɓiteede tefe ko honno wuurirnoo. Fii yaa waawu heɓugol ngal rewra. Sabu ko ɓen wuurdunoo e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓen anndi haqiiqa ngurndan Nulaaɗo ɗan sallallahu alayhi wa sallam. Si ɗa faalaa faamude ɗum, ko e juuɗe maɓɓe marɗaa mo ƴettaa. Allah wi, "Was-sabiquna al-awwalun", ɓen aditiiɓe aranɓe. Holli wonɗema aditiiɓe ɓen, no woodi aranɓe maɓɓe, no woodi kadi sakkitiiɓe maɓɓe, no woodi hakkundeeɓe maɓɓe. Allah wi aditiiɓe ɓen naatugol ka Lislaam, yani attiiɓe ɓen naatugol Lislaam. Hara kadi ko aranɓe ɓen e maɓɓe, homɓe woni ɓen? Minal muhajirina, immorde e feruɓe ɓen, muhajiruna en, wal ansari, e ansariyankooɓe ɓen, yimɓe Madina ɓen. Muhajirin ko yimɓe Makka, ferunooɓe ɓen seeni Madina, ɗaɓɓugol faabo, ɗaɓɓugol ka fatto, dogidi e diina muɗum. Ansar ko yimɓe Madina ɓen, Aws e Khazraj, guri ɗiɗi wonnooɗi ɗon ɗin, ɓen woni jaɓɓiiɓe Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, jaɓɓi sahaabaaɓe Nulaaɗo ɓen, jaɓɓi Lislaam on, werni Lislaam e yimɓe muɗum, sembiniri ɓe wonkiiji muɗum e jawle muɗum, ɓe woni Ansar. Walladina, kañum e ɓen, ittaba'uhum bi ihsanin, jokkitirɓe ɓe no labiraa, iwtirɓe ɓaawo maɓɓe, ñentini ɓe, golli no ɓe gollirnoo non. Ɗo ko homɓe woni ɗo sabiqun? Allah subhanahu wa ta'ala o feññini, o wi ko muhajirun e ansar. E jooni non, ansar ko yimɓe Madina ɓen. Hay ɓiɓɓe maɓɓe ɓen no wi'ee ansar, taaniraaɓe maɓɓe ɓen no wi'ee ansar. Sabu noddireede neɗɗo innde ben makko nden. Sabu siforeede neɗɗo sifa ben makko on, si woni ɓe nanndi sifa. So jokki ben makko e ko ben makko woni kon, o siforte ɗum. Woni koko moƴƴi, woni koko boni. E woɓɓe wi ɗo ko woni o sabiqun al awwalun, ko ɓen juulunooɓe e qiblaaji ɗin ɗiɗi. Yani tawnooɓe naati Lislaam ado qibla on yiileede. Qibla on aranun hari ko Baytul Maqdis, Jérusalem. E lebbi 17, lebbi 17, hitaande e feccere ɓaawo fergu Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hari ko ton ɓe fewtaynoo. Si Allah non yiili ɓe, fewtini ɓe Makka, "Qad nara taqalluba wajhika fi sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka shatra al masjid al haram." Ɗum ko ɓaawo lebbi 17 ɗen ayaaji tippi. Ɓen fewtunooɓe ɗon juuli, yani wonnooɓe juulɓe fewndo on saa'i ɗon. Ɓen ɗon anndi ɓe juuli fewtugol Jérusalem, ɓe juuli fewtugol Makka. Woɓɓe wi ko ɓen ɗon tawnoo ɓe naati Lislaam ado qibla on yiileede, ko ɓen woni sabiquna al awwalun. Ɓen woni ko e iwɓe Makka ɓen, woni ko e yimɓe Madina ɓen. Anndi woɓɓe iwi Makka feri ɓaawo ɗum. Woɓɓe kadi e yimɓe Madina ɓen naati Lislaam ɓaawo ɗum. E ngol konngol ɗon, ɓen ɗon tawaaka e wi'eede as-sabiquna al-awwalun. Ɓen ɗon honto tawetee? Ko walladina taba'uhum bi ihsan. Woɓɓe wi'i ko tawanooɗo Badri wo. Taweede nden na yawgol hare ɗen, ko tawnooɗo naati ka Lislaam ado Badr. Badri ko waɗata taw ko julɗo. Woɓɓe wi'i ko ɓen ɗon. Ɗon kadi woni ko e muhajirun, woni ko e ansar. Woɓɓe wi'i ko kala tawanooɗo Bay'atu Ridwan. Hitaande Sulhul Hudaybiya waɗunoo, e hitaande jeegaɓere nden, ɓaawo fergu Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe iwno Madina, ɓe senodi sahaabaaɓe maɓɓe fii argo waɗa umra. Ɓe seni haa takko naatugol Makka, Quraysh sakki ɓe, rutti ɓe. On saa'i Quraysh no mari doole. Hade on saa'i ɓe mari doole, ɓe wi'i on naataay ka ɗo, marsta, ilte. Nulaaɗo en sallallahu alaihi wasallam, ɓe kampi nokku wi'eteeɗo Hudaybiya. Ɓe weeri ɗon. Hudaybiya hannde wonti e nder saare nden, no ka sera Makka, ɗon ka naatugol saare nden, soti no iwri telen Jidda e laawol goo. E ɓe weeri ɗon, kamɓe Quraysh ɓe yottondiri e konnguɗi, ɓe ani ɓe nulindirani. No tawanoo non e nulanooɓe Quraysh, Usman ibn Affan radiyallahu anhu. Nulaaɗo nuluno mo nder Makka, o yahi o yottina nulal maɓɓe. O yahi, o neeɓi ton, toni ka ɓe taƴƴinno ɗon. Haa ɓe taƴƴini wasi Quraysh wari mo. Ɓay ɗum wayi wasi ɓe taƴƴinike ɗum, Nulaaɗo sallam noddi sahaaba ɓen e bay'a. Bay'a on ko honɗum? Ko yani ko ɓe yoɓinay Quraysh ƴiƴam Usman no, si hawri ɓe wari mo. Yani na hare ɓe ari, kono ardu ndu wontay hare. Hare ɗen kadi ko haa ɓe lanna fii keeferankaaku fes, ma ɓe fof maɓɓe ɓe maaya ɗon. Ko ɗum wonno on bay'a. Sahaaba ɓe waɗi bay'a on e hoore ɓerɗe maɓɓe laaɓuɗe, ɓe Allah subhanahu wa ta'ala on ƴelliti, o tippini aayeeje jenti fii on bay'a maɓɓe, o ñaawi ɗon weltanagol ɓe, weltora ɓe. O wi, "Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, fa'alima ma fi qulubihim, fa anzala as-sakinata alayhim wa athabahum fathan qariba." On bay'a ɗon, woɓɓe wi tawanooɗo on ɗon bay'a wo, ko e sabiquna al-awwalun woni ko o jeyaa. Woni ko e muhajirun, woni ko e ansar. Ɗi konnguɗi ɗo tati, hino janta ka taƴugol, itta ko homɓe woni sabiquna al-awwalun, heddina ko homɓe woni walladhina taba'uhum bi ihsan. La'alla hara ko ɓuri sellude kon, muhajirun en ɗo sabiqun maɓɓe, e ansar ɓe fof maɓɓe, ko kala naatno l'islam ado fathu Makka. Ado fathu Makka. Sabu gila ka Makka, fathu on waɗuno, Nabi sallam maako, "La hijrata ba'da al-fath." Hari hijra lanni. Gila ka Makka uddita hannde kadi sa naati l'islam, sa faala ar Madina, sa faala a wona e kam, hoɗo ma na ella. Kono ado ɗum ɗon, hari hijra on no waɗɗi. Waɗɗagol hijra on ko sabu ka wonɗa wo fewno nden ñande, hari a marano gollira diina maɗa kan e hoore ko laaɓi, e hoore, e hiɗa, e hoore yani deeƴere. Ko imma a suuɗoto, ma ɗum hiɗa hendeede lette tampine sonje. Fewndo on sey hari l'islam o doole ɗuuɗaali. Doole ɗen tigi tigi ko gila fatu Makka ɗon. Idan, no laba haa yo wi'e waɗon, mi yi'al non wolɗo ɗum. Ɗum non ko min tun faamiri non. Yahtamilu al-khata wa as-sawab. Ɗi konnguɗi ɗi mi jentiɗa ko konnguɗi ɗi mi hawri e konnguɗi karamokooɓe. Sabu sa ndaari ko feƴƴi kon ɓaawo fatu Makka, e ado fatu Makka, Islam on no serti few, yani alhaali muɗum on no serti, qabla al-fath wa ma ba'da al-fath. Idan, no anndaa non kadi buy ko gila fatu Makka o naati l'islam, haa e ɓaawo muɗum. Idan, si wi'aama sabiquna al-awwalun ko naatooɓe ɓen ado fatu Makka, fewndo ɗin satteedeeji, fewndo tawno a muññoto woni jawdi ma, muññoɗa ɓeynguure ma, hay wonki ma kin hiɗa waɗi ki ɗo, si a woni julɗo, yani hiɗa yondini ki. Kala sifo, kala naatɗo l'islam fewndo on say, haray himo handi e konteede jeyaaɗo e sabiquna al-awwalun. E hoore non kamɓe kadi, sabiquna hiɓe ɓurdi, feere o alaa. Naatno e Makka fewndo tawno ko ɗiɗo woodi julɓe ma, ko njowo ma, ko njeego. Ɓe kan no serti e fewndo naatɗo e l'islam fewndo Badri feƴƴi. Fewndo tawi islam o fuɗɗaama ɗenƴeede, yimɓe makko ɓen, yani, fuɗɗaama huleede. Ala kullin, Allah wi ɓen aditiiɓe aranɓe naatugol ka l'islam, jeyaaɓe muhajirun e jeyaaɓe ansar. Fuɗɗogol muhajirun holli wonde mo kamɓe ɓuri marde daraja. Muhajirun en. Hikka ɗon non ansar. Wi'ugol non muhajirun en kamɓe ɓuri daraja, na fanɗingol ansar. Ansar fii mum fanɗa abadan. Nulaaɗo sallam no duwanii ɓe, duwanii ɓiɓɓe maɓɓe, duwanii ɓiɓɓe ɓiɓɓe maɓɓe. Nulaaɗo sallam no ñaawi wonde ma yiɗataa ɓe si wonaa gomɗinɗo, laaɓuɗo gomɗinal. Añataa ɓe si wonaa naafiqiijo. Ko koohooɓe tedduɓe. Allah wi ɓee ɗoo, "Walladhina taba'uhum", kañum e ɓen jokkuɓe ɓe iwtiri ɓaawo maɓɓe. Iwtiri ɓaawo maɓɓe, naa no kadi no faaliraa non, naa no maandori non, bi ihsan, kono labiraa. Honɗum woni ko labaa ɗoo? Ko ko tabiti kon ka bindi. Sunna on. Kamɓe ko ɓe wuurnooɓe e hoore sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. E konnguɗi maɓɓe, e kuuɗe maɓɓe, e finde maɓɓe, e dewe maɓɓe, e jikkuuji maɓɓe, e neediiji maɓɓe, e denndaangal huuwondire maɓɓe, ko e sunna on ɓe wonnoo. Jokkuɗo ɓe e hoore ɗum ɗo wo, o jokkii ɓe bi ihsan. Kala non jokkuɗo ɓe e hoore on ihsan ɗon, woni ko e sahaabaaɓe sakkitiiɓe naatugol ka l'islam ɓen, woni ko ɓe wi'eteeɓe tabi'in hannde kadi arɓe ɓaawo ɗon, Woni ko arɓe ɓaawo ɗon ɓe, woni ko jamaanu men ɗo, woni ko arooɓe ɓaawo meɗen. Ɓen ɗon fuu no naati ka Allah wi ɗo, "Walladhina taba'uhum bi ihsan." Ɓee ɗo fow, Allah hawti ɓe ñaawoore, o wi, "Radiyallahu anhum." Allah weltanike ɓe, "Wa radu anhu," ɓe weltanike mo. Tawɓe ɓen maayi, ɗum ɗon tabitanii ɓe. Tawɗo hino wuuri, ko si o maayi e hoore ɗo. Jokkugol ɓe e hoore ko moƴƴi kon, e hoore ko laaɓi kon. Hare kanko kadi o jeyaama e ɓe Allah wi ɗo, "Radiyallahu anhum wa radu anhu." Yo Allah okku en ɗum. Yo Allah arsuku en wuurugol e hoore sunna on, e hoore tawhid on, o ƴettitan e hoore ɗum. "Wa a'adda lahum," o heblanii ɓe, ɓe fow maɓɓe, "jannatin," aljannaaji, "tajri," hino ila, "tahtaha," sengo ley majji, "al anharu," canɗi. Tahtaha ko ɗo tun ari ka Alqur'an. Rutti kon fow ko min tahtiha. Hay oɗo Ibnu Kathir al-Makki ko min tahtiha kanko o jangi mo. Himo janga min tahtiha hino selli. Qira'a sab'iyya. Ɗiɗi ɗi non janginji ɗi non hiɗi selli. Allah wi hino ila sengo ley majji al anharu canɗi khalidina fiha ko ɓe luttoyoɓe e ɗin aljannaaji abadan poma. Dhalika heɓugol ɗum ɗo al fawzu ko ɗum woni polgal al azimu mawngal ngal. Wa mimman hawlakum, hino jeyaa, hino e ko woni sera mooɗon, hino woodi e wonɓe sera mooɗon, yani sera Madina, koɗooli ɗin sera Madina, minal a'rabi, immorde yimɓe fulawaaɓe, munafiquna, naafiqiiɓe. Yani koɗooli wonɗi sera Madina ɗin, naafiqiiɓe hino e majji. Holli ɗon, aya no tindi ɗon ndema naa ɓe fow. Hay bo inni wa min, min ɗon ko littabi'id. Yani ko yeɗugo, ko geɓal. Yani woɓɓe e wonɓe sera mooɗon, minal a'rabi, jeyaaɓe e yimɓe fulawaaɓe, ay ka koɗooli, munafiqun, ko ɓe naafiqiiɓe. Wa min ahlil madinati, e yimɓe Madina ɓen tigi, hino e maɓɓe naafiqiiɓe. Ɓee ɗoo, maradu ala nifaqi, ɓe ɗartike, ɓe wowti, ɓe murti ala nifaqi e hoore naafiqiyaagal. Marada ko murtugol, fiɓo e fenaande. Ko ɗum wiyetee marada. Ko ɗo seytaan wiya marid. Wa hifdan min kulli shaytanin marid. Kammu Allah wi ko waɗirton koode ɗen, goɗɗum ɗum ko reenir ɗum asama on e kala seytaneeru murtundu, yaltundu e diina. Idan kalima on himo fira ɗiɗo fof, himo fira e wowuɓe, elti, himo fira murtuɓe, himo fira e feŋiiɓe, e ala nifaqi e naafiqiyaagal. Ɗiɗo tati non, maana majji on e aya on ko gootum. Ɓen ɗon non, la ta'lamuhum, an a anndaa ɓe. Ɗo kan no laaɓi posonde Manzon sallallahu alaihi wasallam anndaa ko wirni. Allah wi, la ta'lamuhum, an Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam a anndaa ɓe. Wi'ugol ɗo o Nulaaɗo anndaa ɓe, ko imma wi'ugol o anndaa ɓe fow. Maa ɗum o anndaa ɓe alal haqiqa. Seeɗa ni tun o woni felsitude e maɓɓe, yeru sifaaji ko Allah sifanii mo kon fii maɓɓe. Nahnu na'lamuhum, menen non meɗen anndi ɓe. Anndi ɓe gooto gooto mo bee e innde muɗum, e sifa muɗum, e ko o tigi fiɓi, e ko o tigi anniyi, e ko o tigi faandi. Anndi nder maɓɓe e yaasi maɓɓe. Sanu'adhibuhum, men lettay ɓe marratayni nde laabi ɗiɗi. O laabi ɗiɗi ɗo, kanko ɓen no fottani ko ado laakhara on. Hiɓe fottani. E jooni non ɓe luutondiri nder ton, ko honno woni aranun ɗum, ko honno ɗimmun ɗum. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no wi ɗimmun ɗum ko adabul qabr. So tawi naa ɓe fof ka todem tanƴini ɗon kadi ɓe fottani ɗimmun ɗum. Aranun ɗum, yani ara laawol e lette arane ɗen, ɗen non ka aduna ga, ɗon kadi ɓe fottani. Ɓe luutondiri non noone majje on. Luutondiral maɓɓe ngal ko luutondiral yani luutondiral e mbaaloodi konnguɗi, maana on ko gootum, ko ikhtilaf lafdi. Mo ɓe maɓɓe janti goɗɗum, ko ɗum ɗon fof hawtondiri woni konngol ngol. Woɓɓe wi ko lettirgol ɓe heege e nawnaaje e ñabbeeli. Woɓɓe wi ko lettirgol ɓe jawle maɓɓe ɗen e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Wono Allah wi non, "Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum, innama yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayati dunya." Woɓɓe wi ko lettirgol ɓe folnugol l'islam e yimɓe muɗum, ɓe seedo ɗum, ɓe yi'a ɗum, Hara ɓe weltora, ɓerɗe maɓɓe no huɓɓi fii ɗum no moni. Ko Allah wi kon, "In tusibka hasanatun tasu'hum, wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa yatawallaw hum farihun." Yani, ɗiɗo konnguɗi fof hino janta. Ɗiɗo fof majji ko lette wonande ɓe. Yi'ugol ɓe Islam no fooli. Yi'ugol ɓe yimɓe l'Islam ɓen no ɓeydi. Yi'ugol ɓe yimɓe l'Islam ɓen no hisi. Yi'ugol ɓe hiɓe hetti. Yi'ugol ɓe hiɓe nantondiri. Yi'ugol ɓe hiɓe jannga diina maɓɓe, hiɓe faami. Yi'ugol ɓe hiɓe rewira ɗum Allah. Ɗum ɗo fof welata naafiqi ɓe, welata yimɓe bonɓe ɓe, welata heeferaaɓe. Sago maɓɓe ko en ɗannin ɗi darsuji men fof. Juulugol wona ko naye ɓen tun 70 dow arata juula ka juulirde, en luttuɓe ɓen fof ko en woni ko yaasi jokken aduna. Ɗum welata ɓe. To Allah hollu ɓe ɗum e meɗen. Idan ɗum ɗon fof yi'ugol ɓe, neɗɗo, yimɓe Allah ɓen no feewi, no jokki diina muɗum, no gollude, no wakkili, no arsikeeji muɗum no yaaji, no hoɗi, no labira, no wuuri ngurndan yelaaɗan, weltiniiɗan. Yi'ugol ɓe ɗum ɗo fof jiidi no woodi, alhamdulillah. Ɗum ɗo fof ko lette wonande ɓe kamɓe. Sabu ɗum mettay ɓe, suninay ɓe, sunnay ɓe, bonna fii maɓɓe. Watti ɗum noon ko Allah ɓeydanta ɓe ɗon kon, jarribogol ɓe nawnaaje e baasal, perduru jawdi, jarribora ɓe yangagol fii ɓiɓɓe muɗum, yango fii jawle. Ɗum ɗo fof ko yani hino naati e ka lette ɗe Allah subhanahu wa ta'ala on faandori lettugol ɓe ka aduna ɗo. Goɗɗo en nayi en jooni, buy e ɗiɗo kadi julɗo on no heɓa. On julɗo feewuɗo, on sunniyankeejo, mo heɓa nawnaaje, himo nawnire, jawdi makko no perda, himo waasa haa o wona torotooɗo, taa ko yo wallite. Naam. Ɗum ɗo buy e ɗum ɗo kadi, julɗo on ko woni heɓata e ɗum ɗo, ko monagol sabu ko l'islam fooli, sabu ko l'islam ɓanti. Ɗum ɗon, si ɗa mari ɗum ɗon, haray na julɗo. Julɗo heɓata ɗum ɗon kañum. Kono ɗum ɗa, julɗo no heɓa ɗum. Julɗo si heɓi ɗum, mo wolani ma on kon, o wi mo, "Hii, julɗo si heɓi ɗum, na lette." Ko bakkatu makko wona ɓooreede, darajaaji makko woni e ɓeyde, woni e ɓeydagol. Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khayr. In asabathu sarra shakara fa kana khayran lah. Wa in asabathu darra sabara fa kana khayran lah. Wa laysa dhalika illa lil mu'min." Ɗum ɗon noon ko wonande gomɗinɗo tun, laaɓuɗo gomɗinal. Idan, ɗin ɗon, ɗi karamokooɓe ɓen janti, ko ɗi fof majji hawtondiri woni lette maɓɓe arane ɗen. Ɗimme ɗen, ko lette ɗen ka qabru. Ko ɗum woni marratayn. Summa refti, yuradduna, ɓe rutte, ila adabin, e lette, adimin, mawnuɗe. Allah wi ɓaawo lettude ɓe nde laabi ɗiɗi ka aduna ɗo, si ɓe maayi, o rutta ɓe non e lette mawnuɗe, ɗum ko yiite jahannama hen. Wa akharina, woɓɓe goo kadi no ton, wa akharuna, woɓɓe goo kadi no ton, e maɓɓe, yani e jamaa on, i'tarafu bi dhunubihim. Ɓee ɗoo na e nafiki ɓe njeyaa. Ɓee ɗoo ko e jarriboranooɓe yiltagol Ghazwat Tabuk yahaali. Kono ko ngaameeɗo tun e faale fowtere tigi tigi wonnoo ko yilti ɓe. Yani, lo'ere gomɗinal. Iman yazidu wa yanqus. Ko ɗum woni fiyaake e liman on e neɗɗanke. Wondaare iman on no tiiɗi, wondaare iman on hino joli. O jarriboraneeɓe hawrugol e lo'ere iman fewndo en saa'i ɗon ɓe haali. Ɓen ɗon, Allah wi, "Wa akharuna," woɓɓe goo kadi no ton, "i'tarafu bi dhunubihim," ɓe qirrike bakkaatu maɓɓe on. Ɓen ko jama, e woɓɓe wi ko njowo, woɓɓe wi ko njeɗɗo, tele waɗon. Ina jeyanoo e maɓɓe Abu Lubaba radiyallahu anhu. Ɓee ɗoo, ɓe yahaano jihaade ni. Ɗum ɗon maapini ɓe haa sakkitoru, ko ɗum waɗi neɗɗo yo hasbu hoore makko. Ndaaru ko waɗɗaa kon, est-ce que ko ko waɗɗaa no haani, est-ce que ɗum no moƴƴi, est-ce que ɗa yeli tawdegol Allah e ɗum ɗoo? Sa ñaawi hoore ma, e ɗum wona sabu tuuba ruttuɗaa e Allah heña. A duumotaako, feŋotaako e bakkaatu. A ɗuytoto e boneeji ɗin, yeru ko waɗɗaa kon, a tuubay ruttuɗaa e Allah. Ɓee ɗoo, ɓe qirray, ɓe qirri e neele ɓe bonni, e neele ɓe falji, ɓe tuubi ɓe rutti e Allah. Allah wi, "I'tarafu," ɓe qirrike, "bi dhunubihim," bakkatuuji maɓɓe ɗin. "Khalatu," ɓe jilli, "amalan salihan," gollal moƴƴal, "wa akhara," e golle goo kadi, "sayyi'an," bonɗe. Ɓee ɗoo golli ko moƴƴi, golli ko boni. Ɓe qirrike non bone maɓɓe on. Qirragol bone ɗum ko tuububuye. Nde ɗa wi'a Allah yaafolan, ko tuma tawi ɗa qirri tawa a bonni. Ko ɗum waɗi neɗɗo ya qirro a bonni e neele ko ko mi woli ɗo mi haanaano wolde. Ko ko mi waɗi ɗo, ɗum ɗo mi haana waɗde ɗum ɗo. Ko ko mi ronki waɗde ɗo, ɗum ɗo ko ko mi haanno waɗde. Wowlitagol ma ɗum ɗo, ñaawa hoore ma, ɗum tun, si tawi ko e hoore goonga wonɗa ka wonki ma, ko tuubu rutto e Allah. Sabu ko annde wowlinte ɗum. Honɗum aanuɗa? Hawrugol e lette Allah. Honɗum aanuɗa? Faɗugol yurmeende Allah. Ko ɗum aanin ma, haa waɗi si hiɗa felliti ɗum ɗon, hiɗa ŋiññitaade, hiɗa aybinde hoore maaɗa. Idan, ɗo Allah ndaari, o wi'aali ɓe tuubi. Naa non o addiri. O wi'i ɓe qirrike bakkatuuji maɓɓe ɗin. O wi'i sabu ɓe jilli ko moƴƴi e ko boni e golleeji maɓɓe ɗin. Ɓen ɗon, asallahu, no hasii ka Allahu on, an yatuuba alayhim, nde o yaafotoo ɓe, o arsika ɓe tuububuyee, o jaɓana ɓe kadi. Inna Allaha, tabiti wondema Allah, ghafurun, ko o yaafotooɗo, rahimun, ko o yurmeteeɗo. Laalla en yondinoray ɗum ɗo. En toro Allah subhanahu wa ta'ala yo o faamin en ko wonɗen e janngude kon, o newinana en gollitirgol, o jaɓana en ko reweten mo kon, o hawrindina en e sawaaba e kala ko golleten, kala ko wowleten. O moƴƴina fii meɗen, o hokka en battaneeji moƴƴi, o yaafo en bakkatuuji meɗen, enen e mawɓe meɗen, e denndaangal karmukooɓe meɗen, o waɗa en naatooɓe aljanna. Allah wi, "Ya'tadhiruna ilaykum", hiɓe ngantino, ɓe ngantinotono e mooɗon, ɓe ngantinoto e mooɗon, "idha raja'tum ilayhim", si on ruttike e maɓɓe. Qul, wi'u, "La ta'tadhiru", wota on ngantino, "lan nu'mina lakum", men gomɗinantaa on, men hoolotaako on. "Qad nabba'ana Allahu", gomɗii Allahu on humpitii men, "min akhbarikum", e kumpitalji mooɗon. "Wa sayara Allahu", Allahu on yi'ay, "amalakum", golle mooɗon ɗen, "wa rasuluhu", e Nulaaɗo makko on. "Thumma", refti, "turadduna", rutteɗon, "ila alimil ghaybi", ka annduɗo ko wirnii on, "wash-shahadati", e annduɗo on ko feeñi kon. "Fa yunabbi'ukum", o humpita on, "bima kuntum ta'malun", kon ko laatinoɗon hiɗon golla. "Sayahlifuna", ɓe wondiray, "billahi", Allah, "lakum", wonande on, "idha nqalabtum ilayhim", si on ruttike e maɓɓe, "litu'ridu anhum", fii yo on ɗurno ɓe, yo on terto ɓe, taw on nanngitir ɓe. "Fa a'ridu anhum", terte ɓe, ɗurnoɗon ɓe, "innahum", tabitino kamɓe, "rijsun", ko ɓe soɓuɓe. "Wa ma'wahum jahannamu", werde maɓɓe nden ko yiite jahannam, "jaza'an", njoddi, "bima kanu yaksibuna", kon, sabu kon ko ɓe laatino hiɓe faggito. "Yahlifuna lakum", hiɓe wondana on, "litardaw anhum", fii on weltor ɓe. "Fa in tardaw anhum", si on weltanike ɓe, "fa inna Allaha", tabiti ɗo no Allah kañum, "la yarda", o weltorta, "anil qawmil fasiqina", gay yimɓe yaltuɓe e ɗoftaare ɓen. "Al a'rabu", yimɓe fulawa ɓen, "ashaddu kufran", kañum ɓuri sattude keferankaaku, "wa nifaqan", e naafiqiyaagal. "Wa ajdaru", ko kamɓe ɓuri handude, ɓuri ɓattaade, "an la ya'lamu", nde wonata ɓe annda, "hududa ma anzala Allahu", keeri ko Allah tippini kon, "ala rasulihi", e Nulaaɗo makko on. Wallahu, Allah, alimun, ko o ganndo, hakimun, ñeeñuɗo. Wa min al a'rabi, hino e yimɓe fulawa ɓen, man yattakhidhu, on mo hino jogitoo, ma yunfiqu, kon ko woni nafqude, maghraman, jatteede, wa yatarabbasu bikum, hiɓe habbitori on, ad-dawa'ir, yiilotooɗi, yani jarrabuyeeji yiilotooɗi. Alayhim, woni e hoore maɓɓe, da'iratu sawi, jarrabuyeeji bonɗi ɗin. Wallahu sami'un alim, Allah on ko o nanoowo, ko o annduɗo. Wa min al a'rabi, hino e yimɓe fulawa ɓen, man yu'minu billahi, on mo hino gomɗini Allah, wal yawmil akhiri, ñalaande sakkitiinde, wa yattakhidhu, hino jogitii, no faandori, ma yunfiqu, kon ko ɓe nafqata, qurubatin, ɓattorɗe, inda Allahi, ka Allah, wa salawati rasuli, e du'aaji Nulaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam. Ala, annde, faamon, innaha, no ɗin, ɗen dokke maɓɓe, qurbatun lahum, ko ɓattorgal wonande ɓe. Sayudkhiluhumullahu, Allahu on naaday ɓe, fi rahmatihi, ka yurmeende makko. Inna Allaha ghafurun, tabitino Allah on ko yaafotooɗo, rahimun, yurmeteeɗo. Was-sabiquna, ɓen aditiiɓe, al-awwaluna, aranɓe naatugol ka Lislaam, min al-muhajirin, jeyaaɓe ɓen feruɓe, wal ansar, e ɓen tambitiiɓe, walliti ansaariyankooɓe ɓen, walladina taba'uhum, kañum e ɓen jokkuɓe ɓee ɗoo, bi ihsanin, jokkiri ɓe noone labaaɗo moƴƴuɗo, radiyallahu anhum, Allah on weltanike ɓe, wa radu anhu, ɓe weltanike mo kanko Allah, wa a'adda lahum, o heblanii ɓe fof e maɓɓe, jannatin, aljannaaji, tajri, no ila, tahtaha, Al anharu, canɗi, khalidin e majji abadan poma. Dhalika al fawzu al azimu, ko heɓugol ɗum ɗon woni polgal mawngal ngal. Wa mimman hawlakum, hino e ɓen wonɓe sera moɗon, min al a'rabi, immorde yimɓe fulawaɓe, munafiquna, nafiqiɓe, wa min ahli al madinati, hino e yimɓe Madina ɓe men. Maradu, ɓe ɗartike, ɓe wowti, ɓe fiɓike, ala nifaqi, e nafiqiyagal ngal. La ta'lamuhum, a andaɓe an, nahnu na'lamuhum, menen meɗen andi ɓe. Sanu'adhibuhum, men letteɓe marratayni, nde laabi ɗiɗi. Thumma reftu yuradduna, ɓe rutte, ila adhabin, e lette, azimin, mawɗe. Wa akharuna, woɓɓe goo kadi no ton, i'tarafu, ɓe qirrike, bi dhunubihim, bakkatuji maɓɓe ɗin. Khalatu, ɓe jilli, amalan salihan, golle moƴƴe, wa akhara, goɗɗe goo kadi, e goɗɗe goo kadi, sayyi'an, bonɗe. Asa Allahu, no hasi ka Allah on, an yatuba alayhim, nde o yaafotoɓe. Inna Allaha, tabiti on ndema Allah, ghafurun, ko o yaafotoɗo, rahimun, ko o yurmeteɗo. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.